Musidɓe, haray on jaaraama. Haray no yiiron noon, haani hiɗen e Modina ɗo, eɗen wondi e banndiraaɓe, jaajiraaɓe, musidɓe meɗen ɗo. En fuɗɗoto noon ka golle ɗe wonɗon tigi tigi, ka lande ɗe wonɗon. Ɓay ɗon anndi, en arta ɗo yewten fii battane julde, ronken ɓeydorde pular ngal nder ton. Hara no honɗum woni pular ngal noon? Anndi ɓe ɓay ende wo pullo Fuuta wonaa romantique. En annda jooni noon si tawi rewɓe men ɓen hiɓe woni romantique e si ɓe wonaa romantique. An hiɗa woni romantique? Ii. Min kadi men. An kadi moƴƴa woni romantique? Moƴƴa. Ko honno romantique innirte e pular? Ko giggol. Giggol. An ko honno wiɗa? Min ko giggol. An kadi giggol wiɗa? Ok, jooni mi annda ɗo si ɓe mari goonga, si ɓe alaa goonga, no anndi en ko honno romantique wayata yewtirde ko pular, ɓay ɗum ɗon ko hoyi kon noon. Lande ɗen ko mi lanto on ɗo kon, ko rewi kon annda hoore ma domaine romantisme, honno romantisme on. Ko honno ka pular innirten je t'aime? Miɗo yiɗu ma. An kadi a tawti mo? Miɗo faala ma, miɗo yiɗu ma. Miɗo yiɗu ma. Ok. Ko honno wayata inde goɗɗo ka pular je te déteste? Miɗo añu ma. An kadi ko no wiɗa? Hiɗa metta lan. Na metti. Ok. Ko honno si gorko a yii mo weliima, si a yii gorko de, honno innirta mo tu me plais? Hiɗa wela lan. Fii ma no wela lan. Fii makko no wela ma. Ko honno innirta ka pular tu me manques? Miɗo ɗaw. Tu me manques? Miɗo wulda ma si. Miɗo wulda ma. Miɗo sawwa ma. Sawti ma. Sawti ma. Wulda ma, sawti ma, eɗon mari goonga. Ok. Jooni lanndal ngal ka wonɗon tigi tigi on. Ko honno ka pular innirte je t'adore? Miɗo faala ma. Ko honno innirten ka pular je t'adore? Aɗu ɗon, fii ma no wela lan. Fii ma no wela lan. Nane lay, ne ko mi lanndi ma ɗon ko tu me plais, wiɗa lan fii ma no wela lan. Goonga ma. Awa ɗon ko mi yeggiti. Ɗa ɗo ko fii ma no wela lan. Honno, je t'adore, oui. Traduisez-moi adorer en français. Que veut dire adorer? Qu'est-ce qu'on peut adorer en français? Quelque chose qui te plaît, hara no ɗa hiɗi. A faami, donc, e pulal, inna hiɗa wela lan. Ça fait genre koko welata ma. Fo e mum. Annden ɗo fof e winda message, aɗa winda toon bébé je t'adore, bébé ceci, bébé cela. Fii ma no yan. Mi sikki. An ko honɗum wiɗa? Himo wela lan. Himo wela ma? Ko no wiɗa? Lan hiɗi mo, si lan hiɗi mo. Hiɗa hooli ko wiɗa ko? Ko ɗum ɗon min mi. Anndi si ɓe jaloyima haray na min waɗi? Non. Ɓe jalude man. Si ɓe jaloyima anndi haray na min waɗi? A kuppay ɗon goy. A kuppay mi ante har Bologne, mi haalima ɗum, ko ya kuppu. Donc, ko to fottanɗen ka je t'adore ɗo? Fii ma no wela mi ka, ila yiɗu ma ka, ko honno wiɗa? Lan yiɗu ma. Ok. An ka je t'adore ɗon, ko honto nannguɗa? Ko fii makko no wela ma ka? Fii ma no yan, fii ma no wela lan. Fii an no e ma? No, ta conjuguer non. Ene yam jombama ko teddungal e mon, hannde ko mariage an on. Ok, awa ɗo wawi mo sowtude ɗon honno bonne heureuse mariage, honno bonne heureuse ménage. Ɓay ko ménage on tigi tigi non goy. Yawgol lawɓoygol. Ɓay no anndi ménage ko lawɓoygol ka. Bisimilla, haray ɗo wawi en anndinde ko honno ka pular innirte je t'adore. Haray non on analyse ay moƴƴa ɗo e ɗo windude, parce que adorer en français no mari signification, on yahay ka littérature. Anndi non en kamɓe ɓe haali ko ɓe sikkiti kon. Jooni en accanay on ɗon. Ko jabbi ko ɓe jaabi kon ko non woniri. Je t'aime. Mo bee no anndiri wo hila yiɗu ma, hiɗa welammi, hiɗa mettammi, tu me manques. Mais lanndal ngal ko honɗon, ko honno innirte ka pular? Je t'adore. Hara meɗen habbi on ka nder commentaire ji, fii on falte. Si tawi ka moɗon, on jaaraama. Awa, jaaraama buy, Ariya. A jaaraama buy, merci beaucoup. Si ɓe jali on non, na min waɗi. Yo laccude en haa ɓooya juuta. Merci, haray. Ko ɗo wonno, ko ɗo wona ɗaɓɓande ɓe ngunani, haray teddungal e moɗon. Ariane.it.